Bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe awo Piindi TV jamala wale mun caggal calminari ko jettore en garti huɓtide oɗon aadi mo Piindi TV fiɓodire rende fulɓe addanno holko sifa kele gadane jandeji ko fonnuji certuɗi ɓe gati kono kay nder nguɗon batu jagorde ɓen tigui ɓe hoore lendi toɗɗi ɗum kala ne tawe nder nde ɗon jayde ɓen kadi ɓe yaltini ɗum kala ne tawe nder ɗiɗon jaydeji oɗo subaka alkamisa sappo e ɗiɗi nduɗon lewru octobre 2021 Yawdo alkamisa sappo e tati lewru octobre 2022 gudetirten ko jayndi le soleil ɓe mbi ko Macky Sall arti tigi oɗon fannu mo gonɗa tigi agriculture woni souveraineté alimentaire ngam kay ɓen leydi Sénégal heege itte nder johli mum kala ɗum tigi woni ko yiɗi woni ko waggini oɗon jagorɗo tembiɗal haaliya ndema ɗo e nder leydi Sénégal woni Aly Ngouille Ndiaye Macky Sall la voie consensuelle fofo yo rewne lawol ɓeɗon tigi remoɓe ha e tigi oɗon seede kame Sodagri non ɗeɗon gollorde kala ganduɗa ki kokkiri dole kono kay ko hokkede dole ngam ɗofta ɓeɗon remoɓe e nder johli leydi Sénégal ɗum de woni yidde makko autosuffisance en riz woni leydi Sénégal wawa jognade hoore mum maaro mum ɗum de woni yidde makko kanko président Macky Sall koye kaɗon jumpi ɓeɗon jaynenkoɓe le soleil national e oɗo subaka caggal kan noon e goɗon hela mabɓe ɓe garti tigui ɗiɗon accident ji kono kay ɗiɗon pittali joɓaɗi e wiide jaynenkoɓe le soleil temedde joyo e sappo e jeene woni 519 mort ɓen kala wasɓe pittali mumen ɗum de tonga e ɗiɗon accident ji badɗiɗo e nder leydi Sénégal e nder ndeɗo hitande ɗo to nde soit gassa les échos arte makko natal makko kanko président Macky Sall yadude Aly Ngouille Ndiaye e oɗon stratégie de souveraineté alimentaire wonde leydi Sénégal wawa jognade hoore mum nden ñamde mum kono kay basalla e ndeɗon hokkere ñamde itte tigui nder johli leydi Sénégal ɗum de woni yidde makko kanko président Macky Sall il la veut consensuel hay ɓeɗon jaynenkoɓe ko ɗon defti pragmatique et durable ɗum togui yo sembitine gam leydi Sénégal wawa wurde e ko ɗum ndemanteri mum ɗum de woni ko sifi ɓeɗon jaynenkoɓe les échos caggal kan ɓe gatti représentation permanente à Afrique e oɗon conseil de sécurité mo fedde gotago windere poɗo yuɓinede ɓe mbi ko leydi wotiri kañum tigui ganduɗa ko daranto toon ndiɗon dunde Afrique kala est ce que leydi Sénégal ene wawi tigui ganduɗa ko darade ɗon walla leydi Sénégal ene wawi tigui darna ɗon Afrique ɗum woni ko sifi ɓeɗon jaynenkoɓe les échos ɓe garti ene mbadi kupti dindi ɓe garti e ganduɗa kay oɗon limite d'âge mo ganduɗa tigui alhaali mo tongama ko 2 avril 2022 oɗon loyauté général Maïssa Sélé Ndiaye ha joni ne ardi oɗon tigui ganduɗa ko ndeɗon gollete walla mbiyen en ardi nguɗon laamu ɓe gatte makko e mbadi kuptidinde verdict hakkude Kaliphone Sall e Adja Thiaré Diaw ene way noon e wiide jaynekoɓe les échos Kaliphone ko hande tigui watti édifié oɗon alhaali Adja Thiaré Diaw ha joni woni ko internato to service psychiatrique mo hôpital principal ene wayno ganduɗa tigui o arta to tribunal o kanko oɗon suka debbo no ganduɗa tigui Kaliphone Sall dañde mum caɗele jayde enquête oɗo subaka arti tigui e ɓen nomination waɗaɓe toɗɗaɓe nder oɗon armée sénégalaise général de division Mbaye Cissé ko kañum tigui ganduɗa koye ha joni heddi e tako président Macky Sall on général de brigade woni Souleymane Kandé mo gonɗa tigui ko kañum ɗuggiti walla mbiyen ganduɗa ko kañum wi tepa oɗon armée rebelle aji MFDC ene way noon kanko waɗa nommé chef d'état major armée de terre kanko no général Souleymane Kandé ko wana ɗum ko général Joseph Mamadou Diop kañum tigui arti e oɗon air Sénégal arda ɗum on ene wayno itte lomti toon ko on biteɗo Souleymane Ndéné Ndiaye baɗono toon tigui prolongation énigmatique oɗon limite d'âge général Maïssa Sélé Ndiaye ha joni ko kañum heddi e tako président Macky Sall ɗum tigui woni ko sifi ɓeɗon jaynenkoɓe enquête le quotidien oɗo subaka arti e ganduɗa ko fedde gotago windere faade tigui ndiɗon leydi Russie caggal tigui nde jaggodire ndiɗon leydi Ukraine e ko cifori génocide e ko waynon ɓe mbi ko Sénégal change son fusil d'épaule le pays vote contre l'annexion du territoire ukrainien ene way noon leydi men Sénégal woti tigui ngam waɗi annexé on territoire ukrainien kan woni tawte ko yellotata ɗum ɗeɗon jayde Madiambal Diagne ha joni ɓe garti en nomination makko kanko général Souleymane Kandé mo gonɗa tigui ko kañum tampino ɗiɗon rebelle aji ɗuggiti ɗiɗon basuyi kala Souleymane Kandé on waɗa nommé général ganduɗa kay de l'armée de terre leydi Sénégal
l'observateur ɓe gaddi ko oɗon alerte rouge ɓeɗon hydrocarbure tambiɓe alhaali kuɓɓama pétrole kame gaz tambiɓe alkaali ɗum ko wiyete essence kame gasoil ene wayno ndeɗon ñammade 375 milliards francs CFA mo laamu leydi Sénégal ɓe garti tigui oɗon secteur hol caɗele tigui dow hiɗi ɗum walla mbiyen hol caɗele jogorɗe hebde on secteur hydrocarbure ɗo nder leydi Sénégal jani koɓe l'observateur mbi ko erango wonande ɓeɗon kala caggal kan min juli to jeenna diwan mo Thiès to warano oɗon gorko goto mo ganduɗa ko Imam Bass ɓe mbiya ko Baye Bass le film de l'assassinat de Baye Bass déroulé par un miracle ene wayno ko imam goto ene jayi tigui yoɓiɓe fitan makko kanko on gorko moɓe mbino noddinta e oɗon juma ɗum noon waɗi koto jeeyen ɓe garti hen e mbadi kuptidinde kamɓe ɓeɗon jeyani koɓe Youssou Madjiguy en Vox Populi arti koye on Abdoulaye Bibi Balde caggal haalulaji kewɗi e nder oɗon groupe La Poste ene wayno oɗon gorko Abdoulaye Bibi Balde wattini ko waɗi de limousine e oɗon alhaali on démission e wiide mabɓe ko démission kono tigi e wiide Gorgui Yassine Boye secrétaire général système des syndicats des travailleurs de La Poste e wiide makko président Macky Sall koko eɓɓino ɗum ittudemo toon kanko Abdoulaye Balde sababude caɗele ɗe kewɗe hon ene wayno lomtotomo ko on inspecteur des impôts et domaines Ibrahima Diaité ko kañum tigui ardito oɗon poste groupe La Poste leydi Sénégal ɓe garti hen e mbadi kupti dindi e alhaali makko tigui kanko Abdoulaye Bibi Balde ya natal président Macky Sall kan ngal woni tawte ngal e nder jayde las ɓe garti e ɓe wi ko jeu de siège musical dans l'armée Macky fixe les étoiles ha joni tigui toɗɗade woni hen e nder onon armée sénégalaise hewɓe mabɓe de ganduɗa tigui guitama kono hewɓe mabɓe mbattama e poste uji goɗɗi kono hewɓe mabɓe garditinama ko wayno Souleymane Kandé général Maysa Ndiaye eko waynon holko Macky Sall endata holko meroto ɗum de woni ko noddiɓe ɗon jeynen koɓe las e oɗo subaka stade e natal makko kanko Sadio Mané heeɓi temedɗiɗi bi e nder club ene wayno Barça ganduɗa tigui hanki heɓani fartangue lappude Inter Milan ngal puttal gasiri ko ɗekki tati e tati ɗum de woni ko ɓeɗon jeynen koɓe stade gaddi natal Sadio Mané wondude Pape Abdou Cissé Youssouf Sabali wondude Crépin Diatta kañumen kala nante monen tawe nder ndeɗon jayde ganduɗa tigui stade e wiide mabɓe noon ɓeɗon kala en ɓaadi wadde qualifié yaade 8e de finale oɗon LDC woni Ligue des Champions natal Kalidou Koulibaly nder ndeɗon jayde le soleil o pas loin d'être le meilleur au monde ene wayno noon o woɗɗani tigui kanko Kalidou Koulibaly wonde meilleur défenseur au monde wi noon ko jayne koɓe le soleil ɗum rendi woni ko sifa e nder jayde stade kayre uddat damal no Aissane Dia heewi wiide ko kayre uddi damal garen tigui e gueɗe rendo no heewi wiide jayde stade uddi ɗum to wonno ko sifa e kele ganen jayde leydi Sénégal ko noon tigui bandiraɓe musidɓe tedduɓe caggal haalullaji kewɗi caggal caɗele kewɗe caggal tigui ɓe ɓen gollotoɓe no ko yitade koye mumen ene wayno noon kanko Abdoulaye Bibi Balde wottini tigui ko riwede ittede oɗon poste gardigu ganduɗa tigui nde ɗon gollorte La Poste Abdoulaye Bibi Balde iwi hen sababu noon ko caɗele teskade toon e ko way noon ko wona ɗum ko woni gartate e on ganduɗa tigui souveraineté alimentaire ɗo e nder leydi Sénégal e ɓoore mawde nde ganduɗa tigui ne wawi ittanden caɗele addanen ɓamtare saabu yeyaka leydi ɓamtindi taw kay rewani e kaɗon ndema so tawi tigui ɓeɗon nguɗon laamu yiiɗi ganduɗa tigui leydi men Sénégal ɓeɗon remoɓe jiito koye mumen leydi ndi jiito hoore mum basal egga walla mbiyen heege tigui doga yaltandiɗo leydi fala budde ɓe balla ɓeɗon remoɓe ɓen remoɓe wonɓe tigui ndiɗon dowri saabu so haalama haalandema haalaka Dakar so haalama haalandema haalte ko oɗon Sénégal oriental haalate tigui ko oɗon nord woni ganduɗa kay ngoɗon waalo tuggude ganduɗa ko Saint-Louis ha fanma région de Matam so haalama haalandema haalte oɗon bassin arachidier kono so haalama haalandema haalte ko diwan mo Casamance saabu eɗen jiiya kala e saaha ganduɗa kay ko ɓiɓɓe leɗɗe woni fruit ji ene bono toon ene wawi waɗede ziwuji guittewteɗi caggal leydi ene pourtant eɗen jogui mango eɗen jogui orange eko wayno transformation leydi ndi wuure majjum ko wona ɗum ko so wiyama banggue maaro autosuffisance alimentaire ene wawi wonde saabu hol remoɓe to guese mumen ala ganduɗa tigui ballal ngala engrais jiiɗe wadde contre campagne eko waynon wadde mbiyen ministre de l'agriculture Aly Ngouille Ndiaye omo jogui tigui ɓe foti wallude omo jogui tigui ɓe foti jaggodirde omo jogui tigui ɓe foti ganduɗa tigui sirlodirde gam kay itte ndeɗon caɗele bite tigui
tigi ine nder leydi Sénégal oɗo saha wadde mbiyen ko on ganda ko o bilani towgal sabu ɓeɗon so ari ganda ko remoɓe en mbawi wallidemo e ɗeɗon gueɗe nde wonnon wona kalis ɓe cohli ko ballalngal ko ɗum to banggue engrais webtine to banggue ganda tigi kuɓɓam webtine sabu ganda tigi a wawa wonde miskin ndema ha pare mbiyeɗa ya yom 150 000 walla 120 000 eko waynon ɗum ɗon wawa gasde miskineɓe sen balle mbiyata yo gaddo saɗa walla jomum a wiita ko adduma adda ballal ɓuuri webtinde ko mbiya ɗum jinda wad hami yito hen hooram wad ha jirɗa hen hoorema jomum waɗa ha yiro hen hoore mum so yirimo hen hoore mum no oɗon saaha kalko pawɗa e mum hankkadi tan ko waɗi bibje nde wonnon culel ngel to ngel famɗi ɗo ngel sohli ñamminede ngel sohla ngel wawa ñamminde walla ngel wawa yoptinde ɗon ñamade wadde mbiyen laamu ngu fala budda miskineɓe koye mabɓe ɗamini miskineɓe koye mabɓe mbawi dañde wadde mbiyen oɗon souveraineté ganduɗa ko alimentaire no wawi wonde kono oɗon autosuffisance en riz ene wawi wonde leydi men Sénégal jogono hoore mum maaro wasuma Thaïlande pourquoi pas ganduɗa ko o hectare uji kewɗi nanɗo e nder leydi Sénégal ndema en mbawi remede mbatte maaro en mbawi remede mbatte goɗɗum oɗon saaha noon ganduɗa tigui saabu en mbawi wadde eɓɓore Thomas Sankara en mbawi wadde eɓɓore Mao Zedong eɓɓore nde mbawɗen wadde sukaɓe hewɓe nan ɗon jiɗi remde pourquoi ka laamu ngu ganduɗa ko waɗa ɗeɗon guesse waɗa hen ɓeɗon sukaɓe lewru 60 000 lewru 50 000 lewru 20 000 ha to ganduɗa tigui to yimɓe kaadi ene wawi ganduɗa tigi jibinanden ganduɗa ko gartameje kewɗe ne wawi jibinanden possibilité ɓamtare autosuffisance ari leydi Sénégal sene ɓamto ko min wi en mbawa yaade gaga sans kaɗon ndema wadde mbiyen yo o ɓesgu ngu wattu haqqillaji mum e ndema kono kadi laamu ngu watta haqqillaji mum e ndema ɗum wonno komin gaddanno oɗo subaka so wodi ko fewi hen koto jomiraɗo so wodi ko fewi hen ko ɗum tigui wonno ko ƴewetno so wodi ko fewi hen ko onon tigui jaari ɗum ɗon bandiraɓe musidɓe tedduɓe yo Allah hokku en ñallude dow jaam